Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe janggiyankoɓe, en garti windande men hande noon eɗen janga alkulal ba. Ay ba pular e ba qur'ana nandi ko jahata. Mi wi noon qur'ana arab e pular kamɓe nandi to bange siddaji, to bange polle, kamɓe nandi yaadu. Ɗum saabi alluwal ngal lombanmami hen alkule ma pular ɗe janganɗa ɗe ha ɓura weeɓandema. Jangde fof ko jangde, gandal umminma jangu mbawa. Qur'ana arab ummorto ko bange ñaamo faye nano. Pular e ɗemɗe goɗɗe ɗe ummorto ko bange nano faye bange ñaamo. Alluwal ngal ɗo noon jangaten ɗo ko qur'ana arab no masirta. Dow to nan toon 5 ko ba, bi, bu, ab, kowal, ab, sidda. Mi wi noon kowal ngal sidda ko a. Ɗum saabi on ji a e nder bohe ab. Hakkunde o ɗiɗi ban, bon, bin ko gotum. Lesto ko ban, bon, bin pular o. Mo les o ko ɗo mbawata andude no foɗirte. Ba, bi, bu, be. Lesto non toon ba, bi, bu, be. Jangen ba, bi, bu, ab, hakkunde ban, bon, bin. Les ko polle ba, bi, bu, be. Ɓamtu ba, bi, bu, ab, kowal, ab mo sidda. Hakkunde ban, bon, bin. Ngara pooɗen ba, bi, bu, be. Ɓamtu ba, bi, bu, ab, kowal, ab mo sidda. Hakkunde ban, bon, bin. Les ko poɗle ba, bi, bu, be. Ɓamtu gotol ɓaren ba, bi, bu, ab, kowal, ab sidda. Hakkunde ban, bon, bin. Ngara pooɗen ba, bi, bu, be. Alluwal ma ba gasi. Kala ko winda e ba e qur'ana he dow ha les ɗo andorto. Hankadi a hollama ko fooɗani, a hollama ko foodi no fodirta. Heddi ko an jangata wawa walla ƴeewa camorɗo mo ɗakkoɗa sara makko o holluma ha jiita lawol. Aɗa ñaani mona walluma noddu en mbaɗa vocal ma. Numéro men 00 221
mbaɗa 77 906 14 81 mbaɗa Yaya mbaɗa li jiya WhatsApp o ngara caggitoɗa saggere ma a saggani ko ɗum jinmi wadde yo Allah wallu kadi yo Allah newnu ha newo yo Allah wallu kadi yo Allah newnu ha newo o ko musidɗo mon almudo mon nder e boowal Yaya li kola Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina on jarama wassalam ƴette kuɗi mon e karneyeji mon mbañirɗon jangon ɗigga mbañirɗon jangon ɗigga mbañirɗon jangon ɗigga yo Allah wallu yo Allah newnu yo Allah reen wassalam.